ajarama Allah wima ya yettin gede ma uddi berne ma mi walluma ka debbo walla ka gorko dewgal ma ne wadi challenge walla dewgal ne sattema batto kerem walla lati amu he ahuni kumtiɗoɗa kemɗe gueɗe ma aɗa yiɗi Allah walluma e dow udditare bange kayitaji aɗa yiɗi ɓeydude arsugu ma walla aɗa yiɗi belam e dow jinnaɓe ma e liggey ma ɓattu kerem walla lati lumiére réussite aɗa wonde guiri aɗa wonde kunude ɓandumane maayi softani ɓattude mauvaise langue so woni kerem so woni lati aɗa wonde liggey ɗum noon ɓattu kerem walla lati lamma jumani aɗa yiɗi laabede dow situation ma dow gueɗe ma ƴewde holko Allah yiɗanma ɓattu soin privé pewnaneɗa larima e kerem ma wawi wonde foof selfi numéro gonɗo lesso ƴewaneɗa laaɓeɗa mbawa andude hol soin ɗo joni ɓuri moƴƴude ma ɗum noon on calminama te on jarama no fewi on jarama bandiraɓe sehlaɓe bandam hokkam noppima mi haalanma asirti e caɗele ko adi foof so tawi aɗa yiiɗi tul ganduɗa hoorema fetel walla jaasi nattatama an jiɗɗo ɗannade taw aɗa yiiɗi kayitaji ɓayre taw kadi aɗa yiiɗi hebde tan jawdi ko yaawi an suko debbo jiɗɗo suko gorko walla suko gorko jiɗodirɗe suko debbo taw haɗɗum yiiɗi jaggude kala ko mbiɗa ɗum o waɗanma an mo ganduɗa ka janowo rabi taw ñande foof iɗima gaddan caɗele yotto e ceerno Mouhamed Ghali joni jinneji ɗi jaltama ha laaɓa tos kañum ko ceerno joom jalan kadi o ƴewnam a yoɓata kono an gorko mo ganduɗa hoorema aɗa jogui yawre e ɓanduma to banggue gorago ma yotte ceerno Mouhamed Ghali ko piɓol tan waɗantama mbiya ceerno Mouhamed Ghali jeeya leydi Nigéria ari ɗo e Dakar sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 75 440 23 73 75 440 23 73 ɗum noon jokkodire e makko hajuji Bon, man dawgal mum huma sakara wale. Ha? Man dawgal mum huma sakara wale. Dawgal ngal huma am gila hanki. Hanki di serna e kumiga. Aya hanni tan. So mi yahani mi huma hono mbaɗani? Walla mi humana tan woppi toon debbo mi fewɗo mi jooɗo. Joni jaha goppa kam ɗo en. Hajji mi anda hay goto. Gila mbeɗa woni cukalel ko an tan gandu an hule anda hay goto wadde yijiti jibinɗo joom min hakka wawi fos way humandi debbo mbe ami yata to hatta mi yaade ko debbam ka debbam sulna e faril hande onon poti somi maayi hande on peccat galle o tan min naafi min tan ganduɗa a jibin serire nder gallam mi haalani men ma muñay mi humani tan mbiya haɗa hangue maayi ya laakar mi ñamto ɗabaare min awa kam holla haydara a wonta wat adno ko safi somi ƴeewi joom tan dargam daroto quoi sibi Allah hoto ya mi changé bonande no bonnomi nde fof fof mi joƴƴi nde leydi ma wattu huɓɓande mo cuuray ma wattu julde ay joni mba hanki jamma mbami tan ko julde ha weeti
wallahi ma waddu julde sabi Allah tan hoɗo yaha ko jiɗɗa e galle ho fof mi waɗanma mi defanma ñaama ha kara mi wertanma darpuji daneji tal mbeɗa waɗanma ko jiɗɗa a faami galle o kam ko jam tan dañata hen ɗo e galle he ko jiɗɗa fof yo wontu jam sabi Allah hoɗo yaha te an to paaɗa to on ɓuranimi haydara ko yoɗata e debbo go fof naneyam mata yiyanimi daram dal ñantugal mbaɗanmami hande ayi ayi daram ɗo annani hande ka ano mbatta ɓortat paɗe ɗe mi huɓɓanma cuuray a faami mi addi ndiyam mi wulla mi faw nananma hen koyɗe ma ɗe an hande ko jiɗɗa fof kumtade hande sa yiɗi mi defanma kumtade sukaɓe yo jom patam tan mi naata e wahñe waɗanma ko mbeɗen ko jiɗɗa fof kalna kam mi defanma sabi Allah hoɗo yaha ka gasni wadde an hulle min cikkata koye hoyoyre quoi ɗimo human debba waronɗa cuupma garaɗa kam foso an sen mbaɗi nigil idan ma hakkilo wonay quoi ala annene hande tan a yaani o wudde no wayi yode an taki ñantimi ayoɗo wutti noon joni waymi tan ko tuuri séréer quoi séréer tuurɗo tan ɗum tuute dow tel noon tan wuttima o wayi woto sikkemo kam sak paama ɗum noon paama ɗum ko gandi noon maami neɗɗo si nawlirama wano mbanɗa tan par ce que wawi noon so yalte bedde yimɓe gonata ɗo ɓe jalla yimɓe a nawriyama sanse waɗini heɓe tampinma ngal ɗo dewgal haysomi maayi ngal debbo joɓtako bo ko debbam wonata ha tawiyami laakara min continue ambiance amen a faami sa yiɗi mi amanma holgam ni jiɗɗa mi amanma an kam mbata hoore made kon jogarmi yaade hallam ko jiɗɗa mi waɗani sabi Allah ko jiɗmi joɗɗa mi jooɗo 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 haɗa ni jiɗmami andinde haɗa ni mi suurima ko heewi min jiɗmi cuurani ay ngal ɗo dewgal sukaɓe tinani ɗum de teno mi yiɗa yuɓi ɗum tin mi yiɗa yuɓi surtout joom so debbo hannay sugama he wona mi suuranoma suuram surtout joom noon ɓuurimi añ fof yo tin ɗum a faami so neɗɗo yeehi haare nawrani sawrude mi anda ko addoyta haare an ala mbuus kakko somo wasta mbuus mi si nagal ɓingal haram Nen boyra? Nen? Nen. Neni? Neni yow? Neni? Accu ngoyta ko an nen ko woni haldam? Ko woni? Ko woni? Ne, accu mbatta ko anni neni ko royna mani. Kewi ko woni? Ko woni?
Maris lembe. Lembel. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Babam solusi lembel tuwal na dum sudi kewi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. Baba wadi jenggu baba nyembi kam. Ya. Lembel. Ala nen. Ya non nen. Ya baba jigin droit, jul, jugi droit wadde nay. An ya dum jël woyde. An Salman mo dum lembel woyara dum. An janya nen Salman woyara wona woyde kidani. Ah dum hay wor ñamti do Salman ani. Ah. Salman ñanen woyra ni. Dum hay dara la hen. Lembelu so an fadim an won burum forte an la yaay an. Anay fitam fofu non. An lembel wona hay dara yaay. Wala di. Arci gaaj mun itam denna. Yow o artan bawam yow rewdo tan fut sukunde hakkude hoore o natti joga telenge. Ne. Wodo rew tan get mak peew ene fu get ben peew. Diran woyt ne nan. Ko mu jeng waras. Ha? Mi hali am tembe. Kaw may kambe fu mbina dagi sernabe. Yaay bidamo de yaay bida ba mo resi umuje esam lay wono resi wa ya kalta ko wa ya dum do wa wad wa yaay ya he nanan kalta ko de umuje resi te kawma wima ñene darda han hawwaloy tonen dewgal mon harmi hanti anu desirem jari bam en res umuje dum wonara ha dum degir to bida ne dagi wallahi ne dagi serna fo mbina dagi hakkude may jaari woni ko dagaki harmi gelel gotel kalne man billahi bam so yitoy hay deb danca to nek mo ni min wodi dum Jar jogi haaju tiiɗi gaddude ɗum ɗo ere bismillah ceerno ko jiiɗo haɓɓude bawam haala la ilaha illallah subhanallah allahu akbar client foye aduna mi dañi honoma mi yiyay honoma hande goo jimi ɗum haɓɓude bamma ko ɗum jiɗɗa coot ceerno wona a dawot aɗa yomno eyi kon gaddude ma haajom
so haaju ɓennani minen ɓendimi jiɗimi kaɓɓa bawam hala wona ko ɗum tan jiɗɗa ɗum tan jiɗimi tottam inde makko o wiyete hajjel sal joɗɗa hajjel sal o wiyete hajjel sal e yahoot ɗo jottomi haɓɓamo merci yahoot la ilaha illallah mi yi neɗɗo fof comme oɗo kurka meeɗa a yiide hono makko inna lillahi sa gayni golle ko ɗo poɗɗa foftade ko guenal mo gandanɗa hoorema so golle ma gasi ɗo poɗɗa lelade poftoɗa walla an hanki hay darma waɗani fonctionné a hersay garta lelɗa ɗo e leesam ka cikkuɗo ɗum ɗo ko ici repose walla ko holɗum ay hajjel woti yawami ƴeew he ummu jooɗ kalda e am a suwa najji aɗa ko jiɗmi andinde ƴeewam ga ƴeewam guil dow ha less wona jawdi mankim wona haydar mankim a suwa woyde ma woy joni a faami ko mbimam ko jiɗmi ɗum ndewimi Allah a faami an noon wawa rewdema Allah par ce que haydar ma waɗani fonctionné tawdi noon ka gaynude golle a yahat poftoyɗa galle ma dokka kam dandam poftina hoore ma ƴewɗe leɗɗe ƴeew ɗum a kala ko wonno ɗaɗol guil Fouta ha Sénégal a yari haydar nafaani ay min ƴeew min bojji ma bojji ullun min ala ko wattan ƴeew umu umu jooɗ he rokkam danam mbim he mi faɗani fat ka juul ɗi juul moƴƴo debbo kadi moƴƴi gaɓi ay min somi wanni haɗa andi mi nattama par ce que min mi yiɗama hersinde dillinanim ko fotni ceeɓeno giyal mbimi ya rokkam danam haɗa jiɗmi dokkami hande sens hande oɗo jemma garowo o jemma goto mbimi ya rokkam dane hajjel rokkam danam mbim a wona meeɗi warde neɗɗo war kono min wallahi mam ɗum mbimi ya rokkam danam mbim hajjel wona mi ɗeddi a jaɓani ƴeew joni mi jooɗote ma maaya pofta te somi jooɗime ma mbimami hay ko ubbiya dañtake ɗo cayita ha mbayani darabo mbimi ya rokkam danam hakkude mi Allah haɗa am suusi jooɗo ɗo sa jooɗi am heddoto a hajjel aɗen ngoɗo less mo wari ɗo worɓe ɗiɗi an jogor wontude tati rokkam danam guil mbed dial mbimi less ngoɗo mi wari ɗo honoma en ɗiɗi maayi ɗo ko an wattat ɓe tati rokkam danam naw awdani e boowal boftin boowal futtinam ɗe guit purt fokki keddiɗɗi mi waɗi ɗum ɗon e balcon o yah leɗɗi ma ɗe ɗo continuoya ɗum min sohlani puus kubba mbim yah joni kay en ceeri komi banda gorko woto hoyanam hanki waɗa sees mais hol jiiduɗen hol min hol an dewgal rendinnomen dewgal gasi en ceeri fokkit ƴeew an aɗa wawi won debbo goto sah rewɓe ɗi ɗo wayno ɗon ɓonggu gondude asmani tan gasi bofɗin boowal ayi ƴeew waɗnam komi yiɗa wadde de wadde yiɗa kam allin seedi mi waret ɗo joni wadde yiɗa kam somi yiɗimam ko mbaddame carton vide ko mbaddame ma meuble mbeɗa jogui meuble uji mi sohlani fokkit ko mbaddame carton vide
naate rewɓe ɗiɗi hay dara wawa ad oɗo hokkam sas hande mim yaya hokkam sas hande wona rokki kam dando fokkitiya non ala seede ka jiɗɗuma e ala seede he wat seede ƴettu bagage ƴeew komi ñagorɗom Allah hokkam sas hande tan jamma goto saabi Allah ƴettan ummuno mbaɗa yonte ƴeew ƴettan ummuno mbaɗa yooɗe la ilaha illa hoto wat julɗo wat tan ni mbim bowal julɗo wat tan ni faɗam ar ɓernde ma ene wawi artude garta boom wallahi umma sabi ana jogi joom mi yinma wallahi mi yinma billahi wallahi wallahi mi yinma umma wallam sabi umma mbim rewni rewni mbim dewgal wona noon ko yimɓe jooɗi kumingal wona enen ɗi tan mbawi ngal ittu dewgal en ceeri ko heddi mbim ya ka jiɗɗumaji ka a natti sohlude gurdam wallahi somi heɓani mi yo maayi a mayde ɓuranma mayde ɓurnimi eyi wona mi wima mi wari ɗo worɓe ɗiɗi e less ngo walla cikkata ko mi fijat hono ma en ɗiɗi maayi ɗo ubbaka hay ubbugol pewngol ya an kam somi waɗimi koye foos nannatma fokkit an waɗ rewɓe ɗiɗi hay tous a wawna ɗum woto yennamde en ceeri a wona goɓe wona hay tous an hay ot panɗo saborma hande tan ɗum heeɓimi mbimi andinta mi laaɓaka de est ce que wona ni mbanɗa est ce que wona ni mbanɗa hay saret panɗo saborma fokkit an est ce que gorko seytani resanima mo wallam saabi Allah an ngati de umma wallam an umma mi yinma wallahi umma billahi wallahi ana watto yew yeesma ngon wawi am yo la ilaha illallah hajja umma somi pertima mayat de umma boftin bowal mi wawa haala hekkade ardoy sa hajja fokkit ardoy sam an woto wat ni wona ni somi yettima ma a mayat de ñande darga yo Allah hattu hakkude men min wima hoore kawma Oumar Gaye anani min wima noon hajja so tawi ɗon a mayide ndeñan kamɓe yaɓe an sa woyi sukaɓe no wayi jom an won gorko kono gorko seeɗa aɗa yaafina ɗum woni o jikku debbo mo joguiɗa ɗum kay woltito muñal tan dewgal mon kay boni kay hankadi kay ko bonanno boni a muñat Allah ganda ko dewgal tan ko debbo tan janggo aɗa wawi dañde debbo ɓurɗomo yontede ɓurɗomo yodde a wawi dañtude kay hay annene kay aɗa dañde janggo daña gorko ɓurɗo ngarɗude joom joni sa mayi hande no walla mayi noon an maya 2 fois walla 3 fois joni aɗa heddanima gara ndinna bagage ma nani min mballuma nattuma gal nene mayi mi yahaani hay nokku ko ɗo jotto mi yahaani a yiyata dewgal mon boni mi yahaani acca haqqille ma ndenna bagage mum hoota nen andiri kam so woni ɗo kono ko foti no hojam koye bakkarɗe gonne ɗum woni koye ɓofde Allah de Allah joni o de wonati ñablirde a waɗat joni o holluma joni a sikkano oɗo ñalawma joom gila gummiɗa Dakar gartuɗa e o ndusude mi lelima hendu balɗe 4 Allah jamma mi ɗantako mbalanmi ko woyde ha Allah weeta somi nani salatu noddinama mi ummo mi looto mi fompaye sam mi yalta wayano wona salamata ni
kono ɗin goƴƴi ɗi bancinannomi jamma fof sa sikkima ɗum male jommi anda ka ngaari mawdi wona dewgal mon ngal rewani lawol ngal yahirani no ngal hanniri ni ngal waɗiraka no ngal foti waɗirede ni ko ɗum tan mbawɗon dañde hen kala ko jiiɗa ƴettu ganda ko liggey ma nga rewal lawol min ɗum o ñalawm hande o fotano ga tawde me o galle ɗum fotano hewde yeesam kono noon woni momi andano mbaɗanmi tan ko o nenam jooɗiɗo ɗo so wonano fittano makko ɗum ɗo tawatano koye galle par ce que an a waɗani mérite o mimi joɗanadema ɗo ala faydaɗo yeeɗe haw kaali gon kay dewgal mon ngal ngal rewana ngal rewal lawol so nga rewno lawol wona ɗum dañton hen e ɓuri jaɗata koye mon ƴewa no guurdi ɗon hankadi ko bonanno boni nani wonta fewte jabru Allah mawɓe fof ndendi mbino moƴƴi ene dagi nani bammareji ene dagi ceernaɓe kaali anduɓe kaali mawɓe kaali suko noon sene mala nana ko haal mawɓe nani joni hakkude dewgal mon boni jaɓre Allah innon Allah moɗon pewna bagage ma no mbimami ni min notoma ka jaho uggol Allah nam ɗo amne o hangama de ay nen jom hangama de oto fay jom nen anto paɗa ɗima won gorko walla yimɓe mbiya bébé an ko boni man Bab, ko ɗum woni? Ko woni? Ittu talaɓe tos ittu mbaɗɗa koye am ittu holko guittani Houleye a wona julɗo ka keefere bonɗo ɓalejo holko guittanmi ittani komi barawoma de ko woni barke rasulullah mi lappama ko woni ittu ko mbaɗɗa koye am holko mbaɗmi ma ittu ko mbaɗɗa koye am Houleye holko mbaɗmi ma Houleye ittu mbaɗɗa ko holko Babé pourquoi fi nena men pourquoi fi nene ma ko waɗimi ko noon pourquoi ko watma a yaari nene ma waɗimi ko watma wona koye kuman noon le jaami toon ko kamɓe ɗon ko toon haaɓi an ngoro joggata won ngoro joggata firti ɗum lampe o huɓɓata mi yaha toon lampam sali huɓ courant kopi paɗa courant arta joom komi jaaɗa toon ɗum komi lelonte mi wona gorko yayma waɗi ɗum accam jona wonma ya deseɗa e sam ba bandal wonma ya deseɗa e sam min jeeri o riwi riddi kam min jeeri dewgal ngal ittama